لله رب العالمين ميتي الله إلا ajara makalidu bojelba bandirabe tedube hedibe yonti vote garage monjum odo vote garage ene jogi 3 candidats kono holi gondo le candidat de l'espoir hol gondo le candidat de la jeunesse hol gondo candidat bawdo safrude cadele garage o on wiete ko Demba Dia di Demba Touba ko dum non kalidu tojjudande bandirabe nana le candidat de l'espoir mo dillani mi Demba dillani mi mo ummani mi jawaja Demba en gari umme gare godin Demba en gari bandirabe tedube hedibe Demba Dia di Demba Touba ko mashallah ko suko tokoso jaadido mawbe kalidu bojel a haali gonga mbimi bandirabe so tawi cuboto den tan ko candidat so tawi jidden ko waylo jidden ko kala ko wadi ngakkande garage jum safre ha sella ko gare routière mo jum dum non bandirabe transporteur en onon jogibe poids lourd poids léger dendangal fodde wodde tawi ko ne anjum woni identité mon walla ala lieu de vote mon ko jum odon jogi permis de conduire odon mbawi arde goton le 11 juin 2023 école 1 mo jum à partir de 7h ngare hade 8h 9h tawi golle ngasilabi cer on jetti Demba Dia di Demba Touba ko on badimo le chef de gare routière de jum taw ko law bandirabe taw on jetti Demba Touba ko on ciutimo dow carte libi o wiye ko kanko woni gardido gare routière mo jum donde ma sinatoro garage jumbi Demba en gari hada sabarebe dille Demba ummima ngare jehen bandirabe tedube hedibe ardade gare routière webaani gare routière mo jum ko garage mawdo ko garage poddo teskede ko garage poddo wattede haqqille te kadi ko garage mo transporteur en poti yitade koye mumen dum non bandirabe tedube hedibe machallah ko suko tokoso jaadido mawbe mo yakar woni mudum taw kadi ko transporteur jogido licence jogi agrément jogi permis de conduire gurdo ko gurdon ko bawdo safrude cadele mon ko gandudo dum o woni Demba Dia di Demba Touba Demba Dia merci on jaram bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah on kidimi fo mi salmini kulli sofort kon rek
département Podor en calminima en juurima en calmini jumanaɓe fof funnague hennague rewo e worko en beltima kadi no feewi no feewi no feewi par ce que ɗum ɗo tan yoni ndam min beltima vraiment no feewi no feewi feewi beltanima sofreɓe fof jumanaɓe fof mi weltanima ɗumen ko heddi ko seeɗa tan kaleten programme o e seeɗa e programme o enen ko ken transporteur taw d' abord il faut que neɗɗo anda kam ko woni transporteur enen ken transporteur ɗum waɗi men arde wiide eɗen gona candidat par ce que candidat ji ɗiɗo gonɗi fof c' est vrai koɓe sofreɓe kono goɗɗo hen transporteur weeɓay minen Allah waɗi amen minen gonɓe ɗo fof komin transporteur aji donc ko ɓuri ko yiɗede e garage ko transporteur jogo ɗum par ce que kanko ɓuri wawde yaade e yillade e andude aduna o fof e yaade ga Sénégal fof e yaade région ngaji Sénégal fof onon expérience fof en dañi ɗum ɗum waɗi jiɗen eɗen gara eɗen ƴeewa garage o ƴettu ɗum to cause hanunogo ɗo vrai ɗi hen kala ko wawi duuɓi nogas ɗiɗo ko ko wawa fof waɗi ɗum par ce que caggal makko min gonno kono wonto addi garage o min jiɗi ƴettuɗon garage o min nawa ɗum banggue goɗɗo min jiɗi noon ko fewnude ha feewa ko wonno ko min mbaɗa ko ɓuuri ɗum kala to haadi min jawtin ɗon ha ɓuuri ɗum e programme o eɗen jiɗi garage o waɗe modernisé d' abord ɗum koye e mandat men oɗo so ari eɗen jiɗi ɗum so ɗum yawti eɗen jiɗi ko son ƴeewi hannde ko tournata ko ɗo min kawruji keewi ɗo sofreɓe keewi ɗo kono eɗen jiɗi ɓeydade wallude sofreɓe kamɓe fof yoɓe jaa ɓe jiiɗo transport en commun transport o ɓeydo wadde développé ɗum woni importance o d' abord minen ko ɗum woni objectif amen objectif amen ko wuuro ngo fof e département o fof kala cukalel ngal ala transport en commun min ƴeewa somin ƴetti garage ɗo e hirande min ƴeewa wallude yimɓeɓe sukaɓe fof jaaha jiiruyo transport en commun ɓe gara so otoji coodama taw aɓe mbawa joga taw wona woɗɗi jogoto ko ɗum woni somi ko heddi ko garage o ne waɗi retraité mi waɗi mawɓe ne waɗi fof amin jiiɗi so garage o somin ƴetti ɗum so Allah jaaɓi kamɓe fof min nanaɓe couverture mana prix universel beela mabɓe kamɓene ɓe retraite mabɓe wawa yaadu huude mawɓe min mbawa wertande ɓe min mbawa ƴewandeɓe kamɓene placé ko maladie universel o beele mabɓe mbawa kamɓene naftorade hen ɓe cafroto hen par ce que ɓe gandi ɓe puɗɗima mawnude ko heddi ko eɗen gandi hannde otoji ne ñamnude e nder Sénégal otoji ne mbayni leydi on jii ko wayno eɗen mbiya segi sérifaji anin ɗo gadda haali mbayni leydi donc eɗen jiiɗi yettade ɗon enenne beele men gar ñamnoɗen garen totten sofreɓe kamɓene ɓe mbawa hen naftorade nder kaalateɗo eɗen jiiɗi so Allah hokki men jehen jaadene e fotɓe ɓe yaadede beele men jaa kamɓene ɓe gara ɓe mbaɗa financé sofreɓe beele kamɓene man mbawa dañde sofreɓe man mbawa dañde otoji enen ko ɗum woni objectif men sukaɓe fof yon dañ otoji hay soɓe coodani ɓe min sagam jimmi kala chauffeur jimmi ko daña oto taw ko an ceerno hoore ma donc ko ɗum waɗi kam yiddade dade garde mum hollaɓe jaɓɓal ɓe ƴeewa holto ɓe ndewata to ndewmi ɗo beele sofreɓe fof ma jawɗen Allah hokku yimɓe fof goto fof dañi otoji dañi ko liggiri min ko ɗum objectif am par ce que mbeɗa andi hannde mbeɗa jokkodire e banque aji won banque aji en jokkodiri hanki tan min kalti hanki tan mbeɗa wawi ni wadde cité no banque o kono ko publicité wona mais min kalti hen wonko min kalti hen ma tiiɗ ɓe mbiyamen compte o somin gaddi on so Allah jaaɓi kala no wawi wallirede sofreɓe man balli ɗumen minen ko ɗum woni objectif amen mais wona joɗade ɗo waɗa gueɗe nan ko yo sofreɓe jaaru yeeso intervention ngaji mabɓe yo jaaru yeeso o cellal mabɓe yo yaaru yeeso Allah walla yimɓe fof goto fof min de ko ɗum woni objectif hay chauffeur ko heddeyam ko e maayi kala chauffeur mo liggimi hitande duuɓi ɗiɗi mami ñamle oto soɗum ɗum mbeɗa yiɗi ɗum waɗan soɗo fof ɗum woni liggey o ko ɗum woni men farani mbeɗa wuuro ngo jiɗɗen ko yo wuuro ngo waɗ avance te eɗen gandi sen tottama wuuro ngo eɗen mbawi ɗum wadde avance hay candidat ji en jettiɓe noon en jetti Samba Ndiaye en jetti Abdoul Sow en jettiɓe no feewi par ce que vraiment kamɓene ɓe mbaɗi campagne enen en mbaɗi campagne kono ko ni tan campagne ko ni tan yarata en beltanimaɓe kono kamɓe eɓe gandi capacité mo mbawmi goto e mabɓe fof ene andi capacité mo mbawmi wona to batte garage no kono eɓe gandi ko mbawmi e komi wawa fof par ce que wadde mabɓe ko heewi donc ɗum ko haalata ko e radio kono en beltanimaɓe en jettimaɓe vraiment onon fof on jarama jibinaɓe fof on jarama département Podor fof kadi jaar eɗen mbiya tan yo Allah hokku men dimanche ɓe fof yo gar goɗano garage jeeɗum ko cukalel hande garage Sénégal fof ko cukalel jeeɗum eɓe goɗano cukalel yimɓeɓe ƴeewa ƴettude fof naw ɗum to gonɗum ɗo nawde assalamu aleykum wa rahmatullah Children,
Demba Sungo Sadio Tama Demba Bani Wuni Tamon Demba Bani Wuni